permettre une montée rapide du magma. tedduɓe heeɗiyankoɓe firto kumpite pene on calminama e nder ndeɗo yontere wasata won jiiɗum e nder médiaji rendo ɗi woni bollam yiite kolirɗam ma immitoɗo e Dakar e Francir ina wiye volcan saktuɓe o kabaru e nder médiaji rendo ɗi gam ɓe tengtina ɗin kabaruji e kutori ko France 24 ete noon kabaru o mo wona gonga ɗum sawima no fewi guila e TikTok YouTube ha e ko nandi hen ko ɗum saabi e nder ndeɗo yontere kippu RFI fulfulde dilloɓe e firtu kumpite pene maɓe gartan on e nder nden ɗon toɓɓere e pammina on holno ɓe saktuɓe ɗi vidéo ji pewniri ndeɗo fenade gonga o ɓe jaltinana on ɗum keɓon hen ko laaɓi padeɓe ñande aljuma so yamde jeeɗiɗi fawi silimaji 55 e haalirde moɗon RFI